en puɗɗorima inde geno joom yurmede huftidinde windere tawi kadi ko joom yurmede hewde heraninde julɓe to laakara yo nannu en hen hande ko hoore biir goo lewru silto woni goɓuru hitande ujune ɗiɗi e nogas e ɗiɗi en garti e yewtere meɗen nde ganduɗa nde gowɗen wadde hoore biir kala eɗen noddira ɗum ɗamalla diɗam dende hay sinno woni koye defte certuɗe ɓennore ɗo e haalirde Aañam ɓamde pulago Aañam yereyaɓe ene to karallagal to Abbas Malal Abbas mo ndendori kaƴel toɓere ga jenga yeyno e to bangue ko Aminata Siré basumel bandu boolo mo seena paalel Aañam yereyaɓe ene wallodiray Aissata Diallo debbo gendi fuɗɗi bela haalirde Aañam ɗega bangue ko gorkom dulmaji dembe funeɓe saare hamme en nammadi juuguele falo salli taw nde tomborde ngabbirguel juumoɓe tellirguel sippoɓe wadde mbiyen kollam torsal abdou toksel mo dulmaji dembe funeɓe en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela waɗa laato dokkude en fartange tawede hande nde tawno goram e hadis fulɓe wi hay haalde jofna koye rokkede jeeya ɗum ko gonga sanne hande gonɗen koye goo lewru goɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi so en duttima duuɓi seeɗa caggal wonande jibinaɓe ko adi 2000 woni hitande ujunnaji ɗiɗi haala muɗum heewino no feewi so tawi hitande ujunnaji ɗiɗi yettima woni lan 2000 so yettima ɗum ɗo ko ni wayata matiŋaji ma daro gueɗe kewɗe ma daro gueɗe kewɗe ma wani ma watuni ƴeewa tan caggal ɗum ɗon fawi duuɓi nogas ɗiɗi bandiraɓe tedduɓe neɗɗo ne muñana sanne en donima mayɓe meɗen e mayɓe julɓe jeena toon to guenne Mauritanie duwoɗen ɓesgu Mauritanie naaɓe duttugol kan Hamidou Baba en donimamo en donima dendagal bandiraɓe meɗen toon to Mauritanie sikki ala hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ko hitande nde ganduɗa sinno ko e nder yimɓe wiyete ko sukuña saabu konde nawi ko ne heewi no feewi to ujunnaji ɗiɗi e faade joni ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ujunnaji ɗiɗi e nogas ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kitale ɓurde wulde e kitale jawtude ɗeɗo ɗe gonɗen ɗum noon en duwonima dendagal mayɓe hen e mayɓe julɓe kala sikki ala en jetti jomiraɗo kaddi bawal meɗen en jetti kadi bandiraɓe hettiyankoɓe haalirde Aañam e terde gonɗe e haalirde Aañam e golle muɗum payidinde toon to haalirde Aañam eɗen gandi e nder hitande ndeɗo nde gonɗen nde mayde nde woni hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ene wayno terde haalirde Aañam wondude e yarlitare gollima golle badde fayida e haalirde Aañam saabu e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho bandiraɓe ɓe ganduɗa ko taweteɓe e nder haalirde Aañam balliti haalirde Aañam ñegue ɗiɗi woni ordinateur uji ɗiɗi ɗi jaaru muɗum so rendinama ene wona fodde ujunere temedde tati euro woni 1300 euro jaaru muɗum so tawi rendinama ɗiɗon ordinateur uji ɗiɗi ɗi haalirde Aañam sodana ene wona ɗum en jettiɓe en jaariɓe en jarnimaɓe kadi kattude golle mabɓe payidinde ɗeɓe mbaɗa hay haalirde Aañam taw kadi foof ko yarditare nde tawno ujunnaji ɗiɗi e temedde tati walla ujunere jaafoɗon ujunere e temedde tati euro ko kalis ha heewi so wattama ganduɗa hoore maɗa e CFA ene daroyo fodde temedere e capanɗe kewɗe ujunere e ko haalirde Aañam wallita gam ganduɗa hoore maɗa karallagal e kabirɗe e gueɗe bayde hono noon ɗum noon en jetti bandiraɓe yarlitiɓe e doole mumen e katantagal mumen wawɓe wadde ɗeɗon golle payidinde e nder haalirde Aañam ɗum noon en jettiɓe kadi en duwanimaɓe hitande jaam hitande malal hitande ɓuural hitande ɓamtare yo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi wonan en hitande maalu hitande cellal dañal hitande kisal yo wonan en kala sellinana en ñawɓe men sikki ala dande ma waylu seeɗa ne tawno da ken mabɓaɓe ha ganduɗa mabɓugo en tampinen kattude
e mataw ko eɗen jiiɗi humnude aadi o tan kadi hande ko goo hawri kadi e lewru ganduɗa hoore maɗa goɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi hawri e nogas ɗiɗi hawri kadi ko e ñalawma mo ganduɗa mo kanɗen mo poɗɗen wadde yewtere ko ɗum waɗi ala e saago mbawen arde en jetti bandiraɓe hettiyankoɓe haalirde Aañam to ɓe goni eɗoɓe goniri en mbiɓe ketki malaki en mbiɓe hitande jaam hitande malal hitande cellal dañal daɗal en jetti hettoɓen ha toon to Facebook ha toon to YouTube en calmini toon gueɗo meɗen Mamma Mbodj toon to Dodo Amel Samba en mbimo jaam hiire makko noon kadi gueɗo meɗen baadi meɗen Fati Bintou Dem en mbimo jaam hiire makko en calmini dendagal bandiraɓe hettoɓe haalirde Aañam bandiraɓe tedduɓe kono mbiɗen ni sikki ala haalirde Aañam ko yardetare tigui rigui yarlitiɓe tigui ene tawe haalirde Aañam golliɓe golle payodinde yo gen lomtin ma en gar enen jokken ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko yewtere meɗen ɗam Allah adiɗam dende tawi kadi ko yewtere nde ganduɗa ardore defte kala deftere wonde gasde gadden wonde nde haadu jeeɗo o hanni kala ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓoyatama en gara deftere meɗen tawi kadi ko deftere mo ganduɗa ko Hamme Amadou Ly gorko mo Mboyo en mbimo jaam hiire makko to woni eno woniri kala en calminimo en juurimamo en mbimo kadi ketki malaki en calmini ɗon guiɗo meɗen Mariame Dia toon to guddude mbiyeji Demba Daali arsuko fooli kiite malere ɓuuri windinade en mbimo kadi o jarama gam jokkodiral ngal waɗi bangal fayida hakkude meɗen Hamme Amadou Ly en beltanimama ɗon kattuji en calminimo kanko Hamme Amadou Ly en calmini kadi Mariame Dia bandiraɓe tedduɓe sen gari e ndeɗo deftere nde ganduɗa ko koyɗol Muumo taw kadi ko yewtere meɗen ɗiɗaɓire e ndeɗo deftere en garino hen haɗo ngala naati ganduɗa haɗo ɓeɗo ceernajo e almuɓe muɗum naati ngoɗo wuuro ɓe potti e ngala noon ganduɗa hoore ma ko neɗɗo jalniɗo kadi bawɗo nanditinoje ko wiyete ganduɗa hoore ma janisaji o wimo noon nde ceerno namdimo kanko ngala o ɓe goni e jabodirde ɗon o wi noon kanko ngala ceerno tinnoɗa noon saɗa haala hoto merno o wi noon ceerno tinnoɗa saɗa haala oto merno terama so tawi a terama an ceerno kadi so tawi a terama derno eyyi omo haalda e ceerno kono noon ko konguɗe jirwuɗi o haaldata e ceerno o wi tawi a terama derno ceerno o namdimo kanko ngala kono ngala ko dillinma o wi holko dillinma an ngala hande ko ɗum woni o wi ko dillinimi ko de kam an kam mbeɗa andi miɗo sikki mi wawa ɗum tawde galle maɗa ngala jaabi ɗum ceerno tawde onon mbiɗon ko simme ala himme ina usta jimme an a jaɓata simme sabu ko almudo tijjani kono ngala kam kañum ko hijjani ay o wi ceerno kañum ko almudo tijjani kono ngala kam kañum ko hijjani mo woni foof noon e haaju mum ɗon ko gonga nde tawno en mbino e nde to yimre meɗen wiyetede aduna en mbino yimre meɗen mi woyi aduna mo keddotoɗo wodani mo garɗen tampuri foftere weɓani kewɗo haajuji e goƴaji ɗi nandani ay goto foof koye goƴa muɗum goto foof kadi koye haaju muɗum ɗum noon ngala wi goto foof ko e haaju muɗum o wi a yi an aɗa yaha juma min mbeɗa ndaroya ko suma ceerno e almudo mum pokkiti ina cakka daaɗe noon ina jala ngala wakliti e mabɓe wi werlimo fabbore o wimo fa jama ko keɓɗa foof ɓabtama Allah ina wawi dokkeɗa toon debbo ƴama sa arti ngama ko ɗo goppirɗen nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko yawtude jafoɗon de ko ɗo goppirɗen yewtere meɗen yawtude eɗen jokka ha joni e ndeɗo yewtere so tawi jeyɗo o ñaawi en calmini Allah jaali bamo ɗal hay jeejeng takko wuuro en mbimo kadi jaam hiire makko ha toon to ɗal haya ha toon to Nouakchott en calmini toon Aminata Konate e dendagal bandiraɓe taweteɓe Nouakchott en mbiɓe jaam hiire mabɓe ko ɗo woni ɗo goppirnoɗen nde yewtere ɗo ngala haaldata e ceerno
sikala gaci beldin nan hendi ko gorkom lidir ban buudi dunga wura alfa to sukabe jibina kalfa baba samba bambado ba en bi mo jam hire makko en calniro Mamadou Baba Mbado ha tonto dungur alfa en bi dendagal dungo e ko taari dum jam hire mabbe ey subaka hande cukkel ngala jabbima kodo keerido sanne woni takko waddel ey waddi e salatu ada to damal cuurel ngala o gonga omo yanana waktu mo ari do wona ganda saha nde gurel ngel foti ummanede walla ummade kono o subi tan ko yaadude ton yaade odon saha yaade ton e wudere yaadude ton e wudere suturo nde taw ganda nde suwa taw surtede e do gurel ngel woni gurel galo caajo en do takko yettido so tawi wona no tan gandudo odo nokku ala miijotodo won ganda tagore Allah wuurde e ngel do henna cabugel dum kam so wona gandunodo hay goto miijotako won tagore waawi wuurde e ngel do henna cabugel takko waddel takkini ko juuti nde fuddi dartade jabbal takkungal way kono ko jiddo yo bilejo o tin ko dañi kodo ni adan distawi are nokku ada heewi tan wadde maale dirmaden wadde tan en do jikinaden bele wonbe nokku be tawi kay koy nibbere ganda won gardo don walla tawi ko der gonno ganda won gardo don en sen ngari dido takkoji non en ciftara deftere meden dam Allah adi dam dende takko buubu ganduda hen e de don deftere yurmininde dam Allah adi dam dende joni non ngala dirmango makko gonon so wonano tan takko ina heewi do huudade o famata ngala fini kono findani taw ko dum addani takko foodanade tugawal ganda jodi hen nyalawma o fuddima non hebde polgu e sippirgo sippiranno e jamma o ina foofali mum battindidi subaka nyaawowo ngon sippiro nana ndara lidde ngam rokkude polgu ngu peral wudere suturo nde nana ndara nyortede e dow ko wali e nde do saare ko nange nge nana rendina caafe ina mbata ngam caafal hen fof anda do dawrata don do nge tolni do ko e cukagu kange nange nge tolni ko e cukagu e nge jaba ndaarede nde tawno so tawi nange towi hankadi ne yehi ha immima ndaarde mudum wala non tan wadde o wi kanko ceernajo nange do nge wondo nge ko e cukagu magge nge tolni taw ko e ndaarede takko ene nyumbo non ayeje alqur'ana o wiya Allahumma maghfiratuka awsaw min zunubi warahatuka arja'in indama ali inda man ali jafodol tawno bindi pular ganda hoore ma arber ene wawi nyawde seeda sen ferti sa woni mo jangani baade namni jafodum de hande kam en daña do yewtere ñitti so Allah jabi eyi o kanko takko o mo duwo o tongiri tan o wi yo jam nyallu funnange e hirnange rewoy worgo kala weeyo ngo fuddima non sertude e dejjere mum kunali kolce jaltirde dunel subalo ina tacca pundi duppitindi takko nyumkini seeda ina haalda e hoore mudum o wi Musa bukum koy
ori hande law koy jawdi ene duppita pundi ina ruuya cukkel ngaala ina duppita cuurki nde tawno toon kam ko simme tan woni toon cukkel ngaala kañumne ene duppita cuurki ina duumto ittimo samamuye tan ko ƴumtade fotay cukkel ngel ina duumto cuurki luuɓeki simme nattodiri e sunnere ardude e hendu subaka ummade casgal ullude sara lekki ɗaɗi eyi cuurki ki ustaki tan ha ngala dampi udumere subhana allah takko wayno ɓoccitirade ni tan wi subhana allah nden e sahaji so tawi simme luuɓi e gurel ngel tan ko joom en laana salang en naati wuro ngo ɓoyata nana daade ngare lamɗam nana eɓe ngulla eɓe mbiya ngare lamɗam eyi ɓoyata tan nana daade eɓe ngulla eɓe mbiya ngare lamɗam eyi ɗen laaɗe ko julaaɓe julfuɓe haaloɓe pular urtowo pular urtowo gaddannoɗe ma woni ko kamɓe garata e majje walla tawi kadi ko kanje garata e mabɓe sabu ko kamɓe poɗatno gila ndar ha bakkel kamɓe poɗatno laaɗe ɗe gila ndar ha bakkel udumere nde yani ko juuti hay goto yaltani mataw joom cukkel ngel fadi ko ha curki ki woppana ɗum lawol ɓoyani gorel ngel suppiti toon e cabugel mum ngala e raɓɓidde ko matura hoore nde yalta e ngel ɗo henna cukkel ngala yalti hunoko mum ina wojji coyi goro ko ƴakkowo ngana ko ƴakkowo kon goro noon so tawi omo askina ɗum o wiyata ko kañum woni duufa ñaafa bulfa ɓiɓɓe aali ajar gelloɗe ɗe tameɗe keewa juuɗe ɗe tamte ɗe keewa gite ɗe mbaɗe e hunuko gaɓɓule peto kine naako ɓiɓɓe aali ajar gelloje koriɗo waɗa e nakawal ina yeeya makkalla en ñamlo calo yobde gandirta ngala ina welita hande tan ko haala makko ka haala belka o haalata o yaltinta omo haala hunoko ko ene yuppa goro ko wonno e ganda e hawsade ko ijjam ɗum de ko takko kanko ngala o wi noon ijjam ɗum de ko takko debbo dey yo wiye takko o woni kadi e ganda hoore maɗa e ɗumen de takko o wi debbo de yo wiye takko o wi debbo de yo wiye takko ñande yiɗi takko e ma so ancima takkuma tawa kadi ina takka ina takkita ina takko eyi tawa ina takka ina takkita ina takko holko forti koyngal faaburu takko jaabimo wi forti koyngal faaburu ko ha yaɓɓe mbele koyngal faaburu so tawi yaɓɓama helata faaburu dey koyɗe mum ɓosetaki ngala ene wondi e fannu jaleede so tawi o sirkiti hay sinno ganduɗa so sirkiti hay sinno ko haali ko jalnaki a jalat jaleede makko de Allah majje jalnade so tawi tan kanko jali ana jalat takko ina yiɗi mosde kono ko ummini ɗum ko woppani ngala wayno paamɗo fayre takko nde ni ndeɗo fayre no takko wondi de ngala wayno paamɗo ɗum ni o yamir takko yillam o wi takko yilam yawtu nder mi yahato
teelirdu to mi ara cukkil suudu ngala ndu noon wona neɗɗo fof waawi ganda dambade toon subaka sabu ndu wona naati wiya haa kono ko naati wiya uf ɗum ɗo ko sigeji ɗuma ko laaceje beeloje e ngore suudu ndu ga ko cawlon e kaɓɓe leɗɗe cuurki moññaaki ki suwatawo suytude e cukkil ngel tippodiri e nder maggel to bamtugol e bartugol e butelaji leɗɗe fof so tawi rendi ina irta ɗojjo ngo ganduɗa moggininogo to ɓuri luggidde e nder reedu neɗɗo ɗum ɗo fof so rendi ina irta ɗojjo ɓurnogo woɗɗude e nder reedu neɗɗo o wi ɗum ɗo fof so tawi rendi ene irta ɗojjo ɓurnogo woɗɗude ganduɗa hoore ma e reedu neɗɗo takko waddi hen waawi wawa mi jooɗoto ɗum ko alay sago o waddi hen kanko takko o waawi wawa mi jooɗoto ngala ummiti taarorde muɗum to naati suudu ina jala ko urano fowru maayi fotani urede jombajo gonga ay koko cuurkinmi ko woni cuuray kanko ngala wi ko surkini ko ɗum woni cuuray o wi takko onon ko cuurtinton ko foti wiyeede ko urata ko cuurkinton ko foti wiyeede ko urata njafo ɗon foti wiyeede ko uray o wi ko cuurkinton ko foti wiyeede ko uray so Allah koko urata ina foti sertude e ko urata inde eyi ɗum ga ko cuuray foti wiyeede ɗum ga uray ene foti sertude inde ko ɗum ɗo foti innireede cuuray onon ko urkinton ko foti wiyeede ko uray o wi simme foti wiyeede cuuray kañum wiye uray ngala no ko jontaɗo mi haalani noon ɗiɗo haalaji eyi o wi onon ko cuurkinton ko foti wiyeede ko uray sabu urngol mum ɓuri cuurki muɗum a nanata goto e haaloɓe ina wiya ko cuurkeje tati kadi en ɓamtade holɗen cuurkeje o wi ko cuurkeje tati kadi en ɓamtade kanko kaalowo holɗen cuurkeje o wi cuurki jardugal cuurki barrade e cuurki kapsere o wi ko ɗeɗo cuurkeje tati kadi en ɓamtade eyi takko yahadda ha wayan tan no kerkitowo jaleɗe ni tan goram goƴa e sohla pooɗa labangal mum eyi o tura hoore ngala kadi e footi suddare muɗum ɗo wonnoɗo fawi e koyɗe o tuggi sogone kanko ngala o huccite takko waddin o wi onon rewɓe noon ko dillini on subaka ina foti mawnude koy ɗo e ngala kam nde ceemeɗo huuɗiɗo fof ko goƴa ummini ɗum o wi ɗo kay kala nde ceemeɗo huuɗiɗo ko goƴa mawka ummini ɗum kono ngala kam ko jardugal mum tan woni cirlidiɗo mum mbele Aliou Muumo ala ko wanma de mbar Aliou Muumo ala ko wanma de yeyi ngala jofnani tan
ullungel ngeewi ngel wayni kono ngel siftintu ngala kangel ne koye galle he ngel jeeya ko hen ngel woni ngel ɗo ullungel ina hen sahaji so tawi a betti ngala ene haalda e maggel no kaldowo e neɗɗo ni sukaɓe gurel galop caajo en e yidde fiide ulludi ina ndento nduɗo henna ndu ngala ndu kam ngala fooɗi ullundu ndu woni e momde ɗum o jokki kanko ngala o jokki kanko ngala o wi dewle dey ko nayi barkini welani weli barkinani barkinani welani weli barkini holko ummin ma aɗa andi dewle joni bodata ko gila e ƴamal debbo e gorko ko faɗo e koyngal o wi debbo e gorko ko faɗo e koyngal o wi so tawi e fondima fotani ɓortu so koyngal ma ɓuri faɗo ko barkini welani so faɗo ɓuri koyngal ko weli barkinani so koyngal heƴani e faɗo ko welani barkinani ndeɗo yewtere fof noon ko beele ngala ina tellina jiilol takko wondigol takko dirmi hade mum wiide min dey ko hande waɗi balɗe tati jamma fof so tawi mi leliyima mi yiyat yaya e fenade koyɗol laabi o arata e am ɗi fof noon o wiyata komi jamfimamo min noon mi fuɗɗima fayde ko gandumi tan ko mbeɗa sakkanomo mbeɗo neldamo duwawu kadi kono koyɗol reggodirde laabi tati e goto ɗum ne adda fayde ko haalata ko foof ngala ina hoyni no ene noyniɗo ni haalata ko kani ɗo ngala kañum ene hoyni tan ene wayno mo nanani ko takko haalata ko ni ene noyni eyyi hankadi ne ngala kañum nana noyni tan haalata ko ka kono ko takko waddel haalata ko foof waɗi gandanɗa hoore ma ɓodde e nder waɗi ɓodde e nder koyal ngala he kono o fayani so wonano takko ina addanno ɗon hen haajuji o wiyata ko jaatigi makko ko belsindiɗo walla puynuɗo haala makko ka kanko takko nde tawno so tawi aɗa haalda e neɗɗo o hen heɗaki haala maɗa a sikkat ganduɗa hoore maɗa o wela ko kalata ko bandiraɓe tedduɓe yata wona ɗo tan jorɗen jewte saabu dande loori jimɗam mbaynima ko Ousmane Hammadou Diop wiyata ko bandiraɓe tedduɓe on ñagama yafuyi en jiiti heññude hen tan kono noon so tawi gonga mabɓe gone tampiɗen no fewi ha wona seeɗa en jetti bandiraɓe hettiyankoɓe haalirde Aañam rewintoɓe jewte meɗen ɓe ganduɗa kala yewtere ko kañumen ni gara hen ciftineni yewtere nde waɗani hande yewtere fuɗɗaki tawa gueɗe bayde hon noon en mbiɓe kadi ɓe jarama e battugol mabɓe e dewinugol mabɓe haalirde Aañam ɓamde pulago Aañam yeroyaɓe yo jam wal mbalen nder hen en ñaguima jomiraɗo ñagui tan rokko nde waɗante en ndeɗo hitande jaam hitande cellal duumigal hitande ɓuurel e ɓamtare ɗum noon Abbas Malal Abbas ay tan dial lebbo gendi awinata Siré Basum Batimel Balbol on jarama e karallagal moɗon labtugal ɗe ga banggue guiɗi moɗon lamtor sanabdou toksel dulma jembe jeeyew saare hamme nammadi juuguele falo salli to nde tomborde gabbirguel jumoɓe tellirguel sippoɓe en dokkodiri aadi ha ñande wonde so tawi jeyɗo o ñaami so ala ko woni hen so wona artude ɗo hen waɗa nde ɗo yewtere hande deftere nde joni foof en jetti hettiyankoɓe meɗen ha toon to tokosirraji ha toon to dental meɗen yidɓe lamtoro e dendagal jogoɗo hettiyade ɗeɗo hen jewte ha toon ganduɗa hoorema to gendi ɓuuri gowade kolli bellindara toon ni ko Baba Samba Bambaɗo Ba komo liɗi jeeri bon buuɗi dunga wuuro Alpha to sukaɓe jibina kalfa bandiraɓe tedduɓe koye yewtere meɗen nde ganduɗa ko yewtere ɗam Allah addi ɗam dende tawi kadi ko e deftere wiyetende
koyɗol Muumo nde hambe Amadou Ly ko e nden deftere gonnen hande oɗo saha. Ɗum noon on jarama e kettugol, yo jam wal balen nder hen. Amin.